Jamare nanoɓe mi windani himre korona ga famtina ummatore ko larani nguyaw oppere kallungu ɓillungu yimɓe hawindere korona virus inde mago ngu saki ngu dayi ba sawtu mbaggu ngu fuɗɗiri wangugo ha nder china ta'ere asiya hedunde fuuna ngu nasti eroba e amerika ngu hewti hande ha nder afrika corona virus halli masin ngu fuɗɗiri wargo himɓe hashin corona virus sukkan pofɗe nangoya fuufu tampina terɗe ndamba nawka ngu fuɗɗirta nawugo ɓandu ngu tokkinta to ni se ko hemma yawu a fonda i amma to nyawɗam hani a anda yimre nde mbindumi famtinte nyawu corona no faddorte bandirawo be mami wondi mi yeccete gonga to Allah yardi husutu hera am fi'utu noppi jamanu wari ndu jogoygo leppi gatitugo yimɓe ɗisloya ƴaawi mo ɗojji harti tuuti fusawi korona nde wangi yimɓe fu ngewri ɓe nanditi bena sondu to topuri no yengu hisirte tasken maden laabi ngu raɓrata hani anden nguɗon hisre be lotugo juuɗe e sukkugo hunnuko bena pofruɗe juuɗe ma loote lootite nastugo yimɓe bo woɗɗite ndaye woytugo nyanyagite be juuɗe nyoroɗe taskite tangeɓen ma laaɓe ndam ta jaɓutunugo yabandam to ni en potti bo canidiren ko luuti hawtugo juuɗe me'en goɗɗo tiren bo hakkunde men fodde metago o caka men to remma Allah hoynana en corona virus seeda e men corona virus toskake en ngu tampini risku lesɗe me'en ngu mayni ɗuɗɓe hawindere nde ngu saldori ɓurduɓe be ande lekki magu heɓaka tawan wala famarɗo ki yimɓe pewan Allah andi ko heedi yeeso ɓade maki wangoya haaki feeso paamen jonta kam ki heɓaka kankani wonta haala labka sukayraju ahmadu windani en yimre korona ga findina en ko lutti fatiɗen kutiniren ko wolwa Allah huncana en korona virus haa gure men Allah seniɗo jaɓana en habanyo danyami mi famtini en Cameroon lesdi giɗani me en Allah seedundi bena corona e lesɗe duniya ɗe fuuna e hirna. This message is brought to you by Peak Channel Television.